WINNDERE-TV. Bismillah ko fuddaraade inde Allah arrahmani jom yurmede heewndi huptidinde do to aduna do arahimi ko jom yurmede heewndi heernde to laakira yo kisal jomiraade woni ko homen muhammadu ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam katimin nabiyina imamin mursalin won woni awwal woni akiru adi tagere sagatini lede chagal yettude Allah ni laado mu sallallahu alaihi wasallam jetten sheikhna amadou tidiane radiyallahu ta'ala anu jetten cerno men sere me mu sheikh siraji din cerno laj muhammadou saidou alfa hammad malik nu hum bugar yo Allah yobane mo mojere jetten jinna e men dido nene baba wonbe sababu godal men ndu dunyaaru en jetti en juuri mo den duo yo Allah boynu gurnam cerno men khalifa men cerno alhaji ahmadou tidiane ba wondude ci laldu me ngale hattan bambaado mon gido mon bakali du tukal malal hore jo Lappol Seede Pulaagu kam jaggido holtunu bi de yewta fantang boggi aynaabe nay mi de yewta pullam gidam seylam pullam yidi ancani hokki tetani jalni waynani waabi waabtani gorko e jelli jeri ci walli walo kono kadi mi de yewta dendangal Pulaagu windere tawi ko gorko e jelli jeri ci walli walo woni sababu jallo Jallo Basiru Cherno Demba Lady Mali Pullo Diano ko ni we melga jodi ko leydi français albarka yidi albarka na fore albarka naydi albarka kali saaji di albarka ko burdum don fo holdum yidde ne ba kalir tukal wana hoddundu wana halaka ko antan jinmi joni non yorimbe gaccanam hakke sabu na fo be ne kewi hocce hoddum yewtirma fantang bo gaynaabe nay Jallo Basiru Cherno Demba hande ko balde nogas lewru tati wiri ujunnaaje nogas dide go do e Dakar capital Senegal jodi mi jonne de non ko to nokku gidam seylam cierno jom jinneji mo seydineji ciusa cierno Aliou Ba tanum kolaado to dow sangay so makko do joni jodi mi e nokku biyetedo kolaado online tawini hedni mi ay wujje yidbe seyliraabe rendaabe ngurnam aduna goto e jale leñol gol goto e windi yankobe witti yankobe miji yankobe leñol gol Umar Doro Kume jaayndi yanki Pulaagu gonga e gonga e mawni men gido meden sehil meden gorel ba bonnan to e pattuki bonnan alhamdulillah rabbil alamin Allah Pulaagu ko yaata ko jaati Jallo Basiru Cherno Demba pullo nyanto nyanta bambaado albarka a sorti gagnala e jasner mo burni mo telephone aji di dilli bakari tukal ari Dakar capital Senegal mbimi e o wi hande bagiji di qualité ji di ngoni dow bagini wi jasner meter 12000 francs goddo ni wi weba yewa hen mo jidda min tagata bagio yobata nyotol gol sidi jala nyaage nyawnda nyalaade 175000 francs o junnaaje chapantate joy cfa a sorti mbassama borni mi o bakari tukal ko mbimi de yinma ko wallahi ko Allah wadi wana min wadi Jallo Jalla kinema wona yaware pullam kinema kay wona yaware ko fe wona huta de wali jam yurmini ma kude pullo e bamba de pullo mara hire jam Jalla manane pullam manane haato junngore saare sambala won taniraaɓe geɗa wute monde wute yaagel wutu maton jenanimi Jallo Djibelaji Baatu geɗa wutu Hammadi Dondo Bamum jikke golle junngore saare sambala won ɗon tawmi alhaji ɓi alhaji alhaji Djibi alhaji Baatu geɗa wutu e Umar alhaji Baatu geɗa wutu so gelel baalel bo yantan sirandu yelle daado baru samba bi boyaane jibi bi modi boyaane boba bi modi e fulbe ndoki nay ndoki kaali saaji Jallo Basiru Cherno Demba albarka nyane melgato galle bamato salminaandu chapanay ujunere mbudu ko leydi mali wanno albarka dokke naydi albarka nelde kaali saaji de tajondirani albarka hol ko buri dum don hol dum yidde de ba kaali tukal
Lappol Seede Pulaagu ko jetti fo alhamdulillah rabbil alamin Allah mede yeso mon so hunde boyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa pullo a golli ko tiidi de yidde nyanyo tabitina ne waage de wonno min jokkat min nokkat mona min jokkat e dimo tan ala min jokkat e dimo kadi min nokkat sida jala nyaage nyawna nyalaade pullo al barka ni badume ceto kudi ceko o kaytaaji amaral mu'minina barul ilmu samba al hajji barodi giro bojo nyanto nyanta wambabe en garade filmu makko so ni badume pullo haara keddam so demba bala demba daado pullam yidi ancani hokki tetaani janni waynani pullo bonnani sebu bonnani leedi français ni badume so haamidi idi noddeteedo kodda fulbe jiri jallo basiru cero demba ni badume jallo demba jeynaba pullo ma bonnani angal teedo ni badume gorko jaalalo mo wasani gay puneejo bakari aliou jaalalo basare demba wulli wes pullo jodi ko angal teer leedi wi united kingdom al barka pullo dokko million aji mi yide de balde so hamadou sammoudi gando laptudo gandallo mi yide docteur abdourahmane ka ngajel ka min wetama docteur hajuji ni mbadume samba jom barke pullam yidi ancani hokki tetani janni waynani wabi waptani njalla ya wur yo njalla ya wur pullam njalla ya wur alhaji samba jengundi ngurna ma kayne wodi nafore pullam wona danni dani pullama bonnani pullaagu luren bonnani ñene chambe bonnani dowlaaji dendude amerique alhaji samba jengundi pullo al barka sida jala nyaage nyawnda nyalaade dendangal pulaagu windere mi haalde rewbe fulbe be bonnani pulaagu so kumba haruna buri hayri to jawindi la kotone bada yargo cholil so ciemer debbo nyaagi ma sabunde fi am koy muuni non badume huley sileymani mamma jaar no dir daado giro non badume huley dem jalla hawalani pullo gelluwar sabali aminata mudume jitaadum hajja samba ifran tedo hajja rugi sile maymuno wo demba soma dendangal e pulaago al barka pulaago e dum do joni jallo basiru cerna demba ko bandiraabe sey laabe tina bambaada ma onde naati do dakar capital senegal en jidi jaati en golondiri ko seyliraabe poti golondiri en golondiri ko pullo e bambaado golondirte ko kono ko min woni kasserma sabuto balmi fo inde ma wala don so wayni jalli jeri ci walli walo jallo jibi alhaji batu geda wudu pullo mo mi halta lawol gotul pullo buri nyade kala abdourahmane alhaji burem alhaji modi jina galo alhaji lachiri abdullahi balde di ndungo ala gaño mamoudou kete binde mi ami balak boy jallo siraji jallo bonnani madina tuwal nisa kono so wayni jalli jeri ci walli walo jallo cerno maise dura pullo yidi ancani hokki tetani janni waynani mojjo wande isa maise dura albarka mon fulbe amadou sirif demba garumbe galo mudu dendangal bibbe fulbe mo limi fo juuman jallo basiru cerno demba Allah na way ngura ko juuti wana a wiyani dokkal na bonna jawdi ko heewini yemin tan wiya bonnobe kaake be ngari ala bambaado ko seeda nawata de wonno dokkal ko arsugu neddo ne hokka mo yida ne sama ma yida hocca kono holko woni hakkunde ma e Kalidou Toukal yidde ko dum woni hakkunde jomiraado subhanahu wa ta'ala e rasul sallallahu alaihi wasallam katimin nabiyina imamil mursalin on woni awol woni akiru mine biyam onon gondi ba amadou kalidou kam jaggantami gitaro jallo basiru cerno demba aduna ko nyalde nyalade so kumba haruna mi gita on debbo pullo aissatou demba umar mayal ne dirado aissatou jawli dum non jallo basiru cerno demba ko dum do Lappol Seede Pulaagu arno weltinirde pulaagu e weltinirdema e andindema golle de jodi pullo nyanto nyanta bambaado al barka a sortiji jasinerdi al barka ba Kalidou Toukal ko ganma fo mi da ngaño dum non ko do ka damme ayawo go so hawre welede jomiraado eden gandi yeso inshallah eden jogi nyaldi pinal di jidden wadde ma en gar e darto Lappol Seede Pulaagu nyaldi di jidden wadde ton to resion tamba kunda alhamdulillah rabbil alamin allah ambassadeur Lappol Seede Pulaagu non herta hen tagal umar doro kume ko goto e jale lenyol ngol de wonno ko wona yidde fo yidde waawi so hunde boyi juuti Allah ne wela gongana tawa ko darido darnde tinde e ubbide pine de ko darido darnde tinde e bamtare lenyol ngol al barka ñade fesuwal jotondiren
Umar Doro Kume hakkunde ma e leñol ngol. Umar Doro Kume al barka hakkunde maada e gila yo Allah yurma yafo Alhaji Tidiane anen kodde samburu barka. Gilande jettuda golande a yatirani tiagal. Umar Doro Kume e min jettuma e darne ma tinde leñol ngol. Yalla Basir Cheno Demba Allah na way ngura ko juuti ngurndamaani wodi nafoore joni non ko do min dartinta ayaawo go sabu sa hore welede joomiraado no biiden ni ada andi aduna nyaldi melat ha nandano kaadam kawri dinaade me sukara sukabe jokkolbe ne jara nyaldi metta ha nandano kaata kawri dinaado e nyamago kono aduna ko weli ko metti fo maratan ko to haadi Tidiane Hammé Samba Idi Malik Samba soñaan jala leñol onon Tidiane Hammé Samaram pullam yidi ancaani hokki tetani janni waynani bonnani sosobe ferbe nyaan bonnani leedi mal nokku ni muunya